Suratul Waqi'a makkiyatun, bismillahir rahmanir rahim. Suratu Waqi'a ngo'ol, afwan, madaniyatun, bismillahir rahmanir rahim. Suratu Waqi'a ngol ɗo, ayle ko non ko makkiya. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓe landama. Landiɗo on wi'i ɓe, Abu Bakr as-Siddiq on ko landi Nelaaɗo. "Ma shayyabaka ya Rasulallah?" Nelaaɗo, ko honɗum furɗin ma? Nelaaɗo maaki, "Shayyabatni suratu Hud wa Waqi'a, wa tabarakalladhi biyadihi al-mulk, wa idha shamsu kuwirat." Ɓe maaki furɗini lan suratu Hud e suratu Tabara, e suratu Amma yatasaaluna, e suratu Idha shamsu kuwirat. Ko anndi ngol en, piiji buy hino yewta e nder majji. Amma non ɗiya fof ko ɓuri kon fii, ko fii kulaleeji darngal woni ko yewta ton e musiibaaji e problèmeji. Amma ngol ɗo kañum ko yewta nder ga, wona ko hulɓini, ko fii façon aljannaaji ɗin e ñaameteeji aljannaaji ɗin e hurul ayniji ɗin. Suratu Waqi'a hingol mari ɓural go'o kadi, Nelaaɗo maaki, "Man qara suratul Waqi'a kulla laylatin lam tusibhu faqatun abadan." Kala duumiiɗo e janngugol suratu Waqi'a kala jemma ko wiyetee kon tampere, ɓaleere nden mik mik, Allah subhanahu wa ta'ala daali haray ɗum ɗon hewtataa mo. Allah subhanahu wa ta'ala yiilay ɗum ɗon, ko ɗum woni itta e makko. Yo Allah newinan en faamugol Waqi'a, newinan en janngugol ngol e duumagol ngol e gollitirgol kon kon e maggol. Idha waqa'atil waqi'a, si darngal ngal darike, laysa laha, alanaa ngal, laysa, alanaa li waqatiha, daragol maggal on, kadibatun, fennoowo. Mi nani darngal darino hanki, hee, ko fenaande tun non, ko haala. O, ɗum alaa ton, si darngal darike, alaa fennoowo ngal. Khafidatun, hino jeyaa e premier golleeli darngal ko ngal waɗata si ngal darike, premier maggal on, khafidatun, ko ngal joltinayngal kala townintininooɗo ka aduna ɗo e hoore hedditiiɓe ɓen, rafi'atun, ko ngal ɓantayngal kadi kala on joltinnooɗo hoore mum, jippini hoore mum. Idha rujjatil ardu, si tawi woni leydi ndin dillinaama rajjan dillaande mayri on, wa bussatil jibalu, pelle ɗen ɓoraama bassan e ɓoregol, fa kanat, ɗe laatike haba'an wano nduggu mum bassan saakitiingu. On sey non, wa kuntum, on laatoto onon tagoore nden, azwajan salasatan, nooneeji tati. Fa ashabul maymana, ko yimɓe ñaamo. Ma ashabul maymana, a anndaa non kon ɗon yimɓe ñaamo, ɓe yewtoytoma e nder suuratuwol ngol. Wa ashabul mash'ama, e yimɓe nano. Ma ashabul mash'ama, a anndaa ko woni yimɓe nano, ɓe yewtete ɗum kadi e nder suuratuwol ngol. Wa sabiquna sabiquna, e aditiiɓe e aditagol. O wa on yi'ii ɓee ɗoo non, ɓe aditiiɓe e aditagol kala golle moƴƴe ɗen ko kamɓe aditotoo. Ulaa'ika al muqarrabuna, ko ɓee ɗoo non ɓattinoytee ɓen ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɓee ɗoo wona ɗen adeede sifaneede. Fi jannati na'im, ɓee no e nder aljanna neema. Sullatun, ɓee ɗoo ko ɓe jamaa minal awwalina, immorde feƴƴinooɓe aditiiɓe ɓen, wa qalilun, ko ɓe seeɗaaɓe minal akhirina, immorde sakkitooɓe ɓen. Bi maana as-sabiquna as-sabiquna, aditiiɓe e aditagol, ɓe jeyaama ɓurɓe ɗuuɗude e maɓɓe ɗen, ko e ɗiya moftanuuli feƴƴinooɗi woni. Seeɗaaɓe ko e mofte men enen Muhammadu woni. E tafsiru goo, ɓee ɗoo, bi maana annabaajo kala annabaajo, nelaaɗo kala nelaaɗo, mofte kala mofte, ɓee ɗoo as-sabiquna as-sabiquna, ɓe woni ka premier mofte. Sakkitiroyɓe ɓen ƴetta seeɗaaɓe ɓen. No fiyre awwalina mofte kala e akhirina mofte kala. Hino wi'ire kadi awwalina moftanuuji arani ɗin, akhirina mofte meɗen enen Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sakkitii ɗon. Fof muɗum hino wona. Ala teɗo to ɗon daali, ala sururin, haray ɓe dow danɗe maɓɓe, mawdunatin, wertaaɗe, muttakiina, ɓe soɓɓindi, alayha, ton, mutaqabilina, hara hiɓe fewtondiri, ya akhi. Yatufu, hino wango, alayhim, e dow maɓɓe, wildaanu, sukaaɓe, mukhalladuna, luttinteeɓe sukayaagal, bi akwaabin, wondude e taasiiji, wa abaariqa, e ñedduɗe, wa kaasin, e ñedduɗe. Abaariqa ko ñedduɗe, ɓe maraa jogorgol, wa kaasin ko ñedduɗe, marɗe jogorgol. Min ma'inin, immorde e beere. No wona kadi abaariqa ko ñedduɗe, kono ɗon ko ndiyam woni nder ton, maa kosam, maa njuuri. Wa kaasin ko ñedduɗe, kono ɗon ko beere woni nder ton. Min ma'inin, immorde e ilaynde. Nden beere ɗon non, la yusaddauna, ɓe sakketaake, anha, e yargol nde, ɓe lettetaake e ko ɓe yarata nde kon, hoore muusataa ɓe e ko ɓe yarata nde kon, deeril maɓɓe jooɗotaako e ko ɓe yarata nde kon, wala yunzifuna, ɓe wonaali kadi nanngitirteeɓe bakkaatu e ko ɓe yarata nde kon. Wa fakihatin, e muuyanteeje ko raɓɓiɗi kon, mimma yatakhayyaruna, kala ko ɓe suɓetee ɓe faaletee kon. Wa lahmi tayrin, e teewu colli. Anndi ɗum no jeyaa e ko ɓuri welde. Mimma yashtahuna, immorde ko ɓe lokkete. Wa hurun, e hurul ayn ɓe inun tulɓuɗuɓe gite, njanɗe giteeɓe. Ka amsali lu'lu'il maknun, hara hiɓe wayi wa woofoonde wa kaŋŋe lu'lu'u maraaɗe sooma fii wota tuunu hakke ko ɓe laɓa. Jazaan ɗum ɗo ko njoddu bima kanu sabu ko ɓe laati ko ya'maluna ɓe golla. Si ɓe naati ka aljanna ton, la yasma'una ɓe nanata fiha nder ton lahwan bawri, bewre wo, baafal piitaama ɗa, finkaari fellaama ɗa, boobohum fettiiɗa, telewil yaniiɗa, ɗum nanataake ton, wala tasiman, wona bakkaatu. Illa qilan, so wonaa konngol salaman, salaman, jam e kisiyee ɓuttu ɓuttu. Ko ɓee ɗoo woni as-sabiquna as-sabiqun. Yalla waɗen jiyaaɓe ɓen. Hiɗen arande ashabul maymana. Wa ashabul yamini, e yimɓe ñaamo ɓe. Ma ashabul yamini, a anndaa ko woni yimɓe ñaamo. Meɗen yeetaade ma. Ɓee ɗoo kadi, ɓe wonoyay fi sidrin e nder leggal. Ma ɗum wi'en ɓe wonoyay e ley leggal. Makhdudin, heccuɗungal. Wa talhin, e dimɗe. Mandudin, cinkondirɗe. Wa zillin, e ɗowɗe. Mamdudin, fontiiɗe yahee aree, haa Nelaaɗo Allah hino maaki e hadiisi selluɗo, waɗɗotooɗo poccu, hino doga e ley koyɗe ɗowdi leggal duuɓi 500, hara haani o gaynaali taƴitude ley ɗowdi leggal gootal ngal. Wa ma'in, e ndiyan, maskubin, ko ɗum woni laaɓuɗan. Wa fakihatin, e muuyanteeje, kasiratin, ɗuuɗuɗe. La maqtu'atin, ko ɗum woni ɓe taƴindirantaake ñaameteeji ɗin, wala mamnu'atin, ɓe haɗetaake e ñaameteeji ɗin. Wa furushin, e danɗe, marfu'atin, toowuɗe. Ay, ay goɗɗo no tiggitora goɗɗo, e himo waali e danki makko, wano tiggitortoɗen avion hino feƴƴa, ma wano tiggitortoɗen ɗe duule, ma wano tiggitortoɗen nga allelewal. Ko non goɗɗo tiggitorta goɗɗo. En maakoto jooni ko honno o ƴewrata ma ko honno o jipporta. So o faalaama jippaade danki kin, o aray fee haa ka leydi, o jippoo. So o faalaama ƴawde ki, aray fee haa ka leydi, o ƴawa. Inna menen, e Allah daali, ansha'nahunna, min tagii ɗen danɗe, insha'an, hattirde e taggol ɗen danɗe moƴƴina. Wa ja'alnahunna, ma ɗum inna menen, ansha'nahunna, min tagii ɓen rewɓe hoorul ayni ɓe wonɓe ka nder aljanna ton, insha'an, hattirde e tagigol. Wa ja'alnahunna, min waɗi ɓe abkaran, jiwɓe, uruban, goreeɓe, aturaban, daro enɗiiɓe. Hiɗen anndi ko ɗum ɗon ɓurata ɓe welde. Li ashabil yamin, ɗum ɗo woodani yimɓe ñaamo ɓe. Ɓee ɗo, sullatun, ko ɓe jamaa ɗuuɗuɗo, minal awwalina, immorde e aditiiɓe feƴƴunooɓe ɓen, wa sullatun, ko ɓe jamaa ɗuuɗuɗo, minal akhirina, immorde e sakkitiiɓe arde ɓen. O anndi nanen ɓa sabiquna, sabiquna, Allah yewti inni ɗon ko kasirun minal awwalina wa qalilun minal akhirina. Sahaaba ɓen wulluno maapi ɓe suni moƴƴa. Amma awwalina on, Allah wi ɗo ko kasirun minal akhirina wa kasirun minal awwalina. Ko sullatun minal awwalina wa sullatun minal akhirin. Wa ashabu shimal, meɗen yettude ma e fii ɓe yimɓe nano. Ma ashabu shimali, annda ko ni yimɓe nano. Ɓen ɗon kadi fii samumin, ɓe wonoya e nder mboyoowe. Wa hamimin, e wurunge. Wa zillin, e ɗowɗe, min yahamumin, kono ko immorde e fatuɗe. La baridin, wona ɓuuɓol woni ɗen ɗowɗe ɗon, wala karimin, wona teddungal woni e ɗen ɗowɗe ɗon. A wi'eede ya toolima ka naange, no ɓuri moƴƴude a wi'eede a toolima e nder, e ley ɗen ɗowɗe ɗon, sabu ko yiite. Innahum, no kamɓe, kanu, ɓe laatinoke, qabla dhalika, ko adii ngal ñallal, mutrafina, ko ɓe neeminaaɓe jawle aduna e laamu aduna, weli foti aduna. Wa kanu, ɓe laati, yusirruna, hiɓe deppitotono, alal hintil azim, e dow huwugol ɗiɗo bakkatuuji ɓurɗi mawnude. Ɓe tuubataa, ɓe iwa e majji, ɓe ninsataa. Wa kanu, ɓe laati, yaquluna, hiɓe inna, a idha mitna, yo si men maayi, wa kunna, men laatike, turaban, mbumbulayɗe, wa izaman, e ƴi'e, a inna, no menen, la mab'usuna, ko men immintinteeɓe. Awa aba'una al awwaluna, awa baabiraaɓe amen aditiiɓe ɓen folo yo immito. Qul wi innal awwalina, anndu no aranɓe o, wal akhirina, sakkitorɓe o, la majmu'una, wallahi ko ɓe mooɓindirteeɓe, ila miqati yawmin ma'lumin, faade e ñalaande waɗɗintinaande anndaande. Summa innakum, refti onon, ayyuha dalluna, kono e majjuɓe, al mukaddibuna, fennuɓe. La akiluna, wallahi on ñaamay, min shajari, immorde e leggal, min zaqqum, wi'eteengal zaqqum, ngal ko fuɗungal ka nder yiite jahannama. Fa mali'una, hebbinon, minha, e maggal, al butuna, deedi ɗin, sabu ñaamugol haa haara, ko so tawi woni ko ko weluma, so tawi na ko weluma, ko moɗugol haare en ɗum heewa. Fa sharibuna, ɓe yaray, alayhi, e maggal, minal hamimi, immorde e wulɗan, ɓe maana si ɓe ñaami ɓiɓɓe leggal ngal haa ɓe ɗeɗɗike, ɓe addane ndiyam fatuɗan. Fa sharibuna, ɓe yaray, shurbal himi, wano mbabba yarirta, ma wano ngelooba nawnuba yarirta, ko ɗum woni yaray kañum haa ɗum ɗitata. Hada nuzuluhum, ko ɗum ɗon werde maɓɓe nde yawma din, ñalaande njoddi kuuɗe. Nahnu, ko menen, khalaqnakum, woni ko tagi on. Falawla tusaddiquna, hanno goonginon ɗum, ko wonde ko menen tagi on. Afara'aytum, on yaali, ma tumnuna, o ndiyam maniyu ko woni ɗum hibbude, o manni ndiyam maniyu ko woni ɗum rufude, o ndiyam maniyu ko woni ɗum accutude. Ko waawɗon ko yaltingol ɗan ndiyam maniyu? So on yaltinii ɗan, antum takhluqunahu, ko onon woni ɗan tagude, waɗon ɗan boobo, waɗon ka nder deedi ɓeynguuli mooɗon ɗin. Am nahnul khaliquna, kaa ko menen woni tagude? Nahnu, ko menen, qaddarna, eɓɓi, baynakum, hakkunde mooɗon, almawta, nde e mayde, men hoddiri haa gooto kala e mon ko duuɓi jelu wuurata. Wa ma nahnu, men wonaali, bi masbuqina, aditeteeɓe e wargol mo. Alaa aditotooɗo men e wargol mo. Ko neeɓi men waraali goɗɗo, alaa waroo mo, alaa aditotooɗo men. Alaa an nubaddila, e dow nde men wattittata, amsalakum, yeruɓe mooɗon, wa nunshi'akum, men taga on, fima la ta'lamuna, nokku ka on anndaa. Wa laqad alimtum, gomɗii hiɗon anndi, an-nash'atal ula, tagu aranu ngun, falawla tadhakkaruna, ko haɗi waajitoɗon? Afara'aytum, yeetee lan, ma tahrusuna, ko ko wonɗon remude kadi, enen? A antum, e ko onon, tazra'unahu, woni remude ɗum, fuɗina ɗum, sawtina ɗum, moƴƴina ɗum, am nahnu zari'un, kaa ko menen woni remude? Ko waawɗaa ko ƴettugol foññe kon, ma maaro kon, ma tigaaje ɗe, yaa sanka ka ngesa ma rema, ombita huccita ara. Taw ɗen gabbe ɗe remuɗaa, ma ɗe tutuɗaa, wonaa no waalori wo fuɗirta. Ɓaawo a sanki ɗum, a ombiti, a hucciti, a haɓani, d'abord Allah yamira e malaa'ika yo ar waylita foññe kon fof, e gabbe maaro ɗen fof, e gabbe mbahi ɗen fof, kilaasa no duwa fuɗirde non. Si tawi ɗum accaama e no sankirɗaa ɗon, ombotoɗaa ɗon tun, huccotoɗaa, haɓanɗaa, si accaama ɗon fof muɗum ko ko sumata. Kala bere nde waaloraali no duwa waalorde non, haray nden ɗon nde fuɗata. Allah yamira malaa'ika ara waylita ɗum ɗon fof, fewtina kundukun kun ka kammu, ta waaway fuɗinde. Moodi yettee Allah, moodi hulee Allah, moodi anndanee Allah. Law nasha'u, si meɗen faalno, la ja'alnahu, men waɗa ɗum hutaman, muncitii ɗum. Ka remuɗon ombotoɗon ɗon, ɗon keyyiteede aduna. Taa ko onon ombiti, alaa mo lanndoɗon. Fazaltum, wonton, tafakkahuna, hiɗon wullitoo. Hara ɗon wi'a, inna, menen, la mughramuna, ko men tampinaaɓe, ko men gollinaaɓe, men hettaali tono. Bal, ko nahnu, menen, mahrumuna, men ɗawaama yangi amen kin. Men ɗawaama njoddi golle amen ɗen. Awa, hulee Allah. Afara'aytum, e on yi'aali, alma'a, ɗan ndiyan, alladhi, kadi ɗan, tashrabuna, ɗan wonɗon yarde, musiɓɓe julɓe? Antum anzaltumuhu, ko onon jippini ɗan, minal muzni, itti ɗan ka duule? Ko onon saaƴini ɗan, am nahnu munziluna, kaa ko menen jippini ɗan, kaa ko menen saaƴini ɗan? Pellet, hiɗen anndi ko Allah no saaƴinde ndiyan ɗan. Law nasha'u, si meɗen yiɗuno, ja'alnahu, men waɗay ɗan ndiyan ujajan, haaɗuɗan tak wa ndiyan bahar on. Ka, men waɗaali ɗum, men waɗi ɗan welɗan. E onon, falawla tashkuruna, ko haɗi non yetton neemaaji an ɗin? Afara'aytum, yeetee lan kadi, si ɗum feƴƴi, annaara, nge yiite, allati, nge turuna, nge wonɗon huɓɓude ka furnuuji mo'on, nge wonɗon huɓɓinde ka torsuuji mo'on, nge wonɗon huɓɓinde ka ampulji mo'on, courant e yiite ngen foti ko kembu, foti ko karasin, foti ko batiri, foti ko courant, fof ko nge yiite woote faandaa. Ene, a antum ansha'tum shajarataha, ko onon fuɗini leɗɗe magge on, leɗɗe moƴƴinaaɗe ɗen, ɗen kembuuje, maa leɗɗe wonaaɗe ɗen hiɓɓindireede kanje tigi yiite ngen huɓɓa, maa leɗɗe moƴƴiniraaɗe ɗen on gaz, maa leɗɗe moƴƴiniraaɗe ɗen on batiri, maa leɗɗe moƴƴiniraaɗe ɗen on buusi, maa leɗɗe moƴƴiniraaɗe ɗen, ɗen ampulje, ko onon tagi ɗen leɗɗe, am nahnu munshi'una, kaa ko menen tagi? Wallahi ko ka Allah subhanahu wa ta'ala tagi. Allah daali, nahnu, ko menen, ja'alnaha, woni ko waɗi ngen yiite, tadhkiratan, waaju. Parce que on fof ɗon anndi yiite ngen nge sunna. Men waɗi ɗum waaju fii on anndu yiite ngen ko dangereux, yo on hulu Allah fii wota o naado on e magge. Wa mata'an, men waɗi nge kadi nafa, yooɓorɗum, lil muqwina, wonande waylitotooɓe, bi maana wonande voyageur ɓe ɓen. Wonande voyageur ɓen, yiite ngen ko njooɓa maɓɓe labaaɗo. Fasabbihi, awa subbunhino, bismi rabbika, yetta innde Joomi ma, al azimi, mawɗo tedduɗo o. Ɓaawo aaya ɗo jippike, Nelaaɗo maaki, ij'aluha fi ruku'ikum. Waɗi ɗum ɗo ka ruku'u mon. Ko ila ka o aaya jippi, watta wi'eede subhana rabbiyal azim ka ruku'u laabi tati, sabu jippagol o ɗo aaya. Fala uqsimu, Allah daali, mi wondirii, bi mawaqi'in nujumi, yanirde koode ɗen, mutirde koode ɗen, bi maana mi wondirii leer nde koode ɗen mutata nde. Wa innahu, no nde Qur'aanaare, la qasamun, wa innahu, no nde wondoore, la qasamun, ko nde wondoore, law ta'lamun, hara hiɗon annduno, azimun, moolanaande. Ko ko Allah wondiri o saa'i ka koode ɗen yanoyta ɗo, si ɗon annduno ko wondoore moolanaande ni. Kon ɗum Allah faalaa en haalande e nder wondoore makko nden. Wo, innahu, no nde Qur'aanaare, la Qur'aanun, ko nde janngeteende, karimun, teddunde. Fi kitaabin, nde woni e nder deftere, maknuunin, suuɗaande, ɗum woni Lawhil Mahfuuz. Laa yamassuhu, duwaaka meemude Qur'aan, illal mutahharuuna, si wonaa laaɓuɓe ɓen. Ko ɗum waɗi mo meemay Qur'aan ko yo salligo haa o moƴƴa. Si o meema nde, si mo mari janaaba, o looto lonngal ngal maa o taamoo si o meema Qur'aanaare nden. Tanziilun, jippagol nde, min rabbil aalamiina, ko immorde ka Allah jeyɗo winndere nden on. Afa bi haadal hadiisi, ene ko ngu waaju ɗo, ko nde yewtere ɗo, ko nde Qur'aanaare ɗo, antum onon mudhinuuna, wonɗon yeddude. Wa taj'aluna, hiɗon waɗa, rizqakum, arsikaaji mon ɗin, annakum, a sikka e non, tukaddibuuna, on fennay ɗi woni. Falawla iza balagatil hulquma, hanna o sawni wonki maayoowo on hewti ka looko ƴere. Wa antum, tawa onon hiine ɗin, on tuma na tanzuruna, hiɗon jooɗi, hiɗon heti mo, hiɗon ndaara mo. He? Falawla, e honno innete, wa nahnu, ko menen, aqrabu ilayhi, ɓuri mo ɓadaade, on leerɗon, minkum, diimo on, onon, walakin sukuni la tubsiruna, on sutaaki men. Jooni non ɓaa on faamini na on jeyaaɓe, falawla in kuntum, hanno si on laatike, wa gayra madinina, wona on jeyaaɓe, tarji'unaha, rutton wonki kin ka nder ɓanndu hara o maayaali, in kuntum, si on laatike, sadiqina, ko goonga mon, wonde ko onon jeyi hoore mon, wona on jeyaaɓe. Fa amma in kana, amma si maayo on laatike minal muqarrabina, ko jeyaaɗo e ɓattinaaɓe, ko ɗum woni as-sabiquna, as-sabiquna, ɓe adi ɗen janngude fii mum on. Haray o mali, fa rawhun, haray o woni e nder fowtere, wa rayhanun, e uurengol, wa jannatu na'imin, e aljanna neema. Wa amma in kana, amma si o laatike kadi min ashabil yamin, ko jeyaaɗo yimɓe ñaamo, haray toujours o qualifié, fa salamun laka, haray ko innante jam e kise woni e ma, min ashabil yamin, immorde e yimɓe ñaamo. Wa amma in kana, amma si on tigi laatike minal mukaddibina, ko jeyaaɗo e fennuɓe, addallina, majjuɓe, haray fa nuzulun, jipporgal makko ngal, min hamimin, ko immorde e yiite wulnge mbooyoowe, wa tasliyatu jahim.